bandiraɓe gummode gujine lade meɗen hattadine limin ɓe juuɗe boɗeje ɓe kulanimade kasoji taminaɓe ɗo e jangirde ko ɓe goni leñola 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 Allah moƴere e salminde dendagal bandiraɓe kadi enen fof eɗen gandi ko Allah wonko Allah rendini en eɗen gandi kadi ko addi en ɗo henne ko 7eme édition 72h Ndouloumadji Dembé ɓe ƴetti teddugal ngal noon ɓe invité Ndouloumadji funeɓe ɓe mbi ɓen goni invité d'honneur minen komi président jeunesse dental Dakar min gari ɗo henne rendude mabɓe golle ɗe min dendino ko adi hanki adi hande gila hanki emin dendi gueɗe kewɗe emin dendi ko wona e ɗum ɗo tan kadi so tawi sukaɓe ɓe e koye mumen ƴetti peeje pour enen foof mbawen rendude enen foof mbawen continde eko mawɓe meɗen ɓe puɗɗino ko ɗum ko yettere Allah ko yettude Allah noon kadi yetta président o Munta Dem ko andu assalamu aleykum wa rahmatullah ko adi foof ko yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e weltanade kadi weltanade Allah hono Ndouloumadji Dembé naɓe en wayno kaldo mon ɗo ko Mouhamadou Camara kanko Allah ardini to e Ndouloumadji funeɓe wonde président Croix Rouge mboɗo ardino noon e président amen hono Sada Sy en wayno ko Ndouloumadji funenaɓe gari ɗo hande yidde wallodirde moon golle ɗe e hande o ñalawma noon hande ɗo gonɗen koye lorgo leɗɗe nde tawno ko leggal woni hunde foof so kalto leɗɗe ngala gurdam mum ne manki leggal ko kañum woni cellal leggal ko kañum woni gurdam leggal kañum addata toɓo addata foof ɗum noon hande o saaha ɗo gonɗen ɗo hande minen Ndouloumadji naɓe foof amin gari amin garde président men Sada Sy e won aryoɓe noon ɗo e kikiɗe inchallah so Allah jaaɓi e nder balɗe tarde ma en gondu ɗo liggoɗa alhamdoulillahi rabbil alamina jettoɗe godani Allah so pulagu noddi pulagu no foti notade ɓiɓɓe fulɓe noddi Amadou en noddi artisaji halpular en foof guila e rapporaji e yimoɓe yeela e waɗoɓe théâtre waɗoɓe foof hande Ndouloumadji Dembé noddi ɗumen gari notima ko hande noon festival o ko hande fuɗɗi ɓe puɗɗori koye lorngu wiyetede lorngu leɗɗe woni awde leɗɗe ɗen gandi leɗɗe honko nafata e leydi neɗɗo honko nafata e nder wuuro ɓe puɗɗorima ɗum ɓe mbaɗi ko waɗi fayida wona hande tan noon waɗi janggo no waɗi ɓaawo janggo o ɓe mbi ko officiel de wiyete kikiɗo ko cérémonie ɗon laamu o arata mairie o gouverneur o hay président gueɗe mum fof ko jamma o watte so Allahu lamɗo jaaɓi janggo noon payno ko fate yeela en payno ko kam lekkoɗam ko lekkim ko guurnam e donc ñagata Allah tan koye Allah yettude Allah guura leɗɗe ɗe ken ɗe guura ɗe barkina e kadi galama walla foof walla ɓamtare walla jaam e kadi 72 heures moom no Allah waɗen sutura Allah waɗen kala ndenka kala ko yiɗa hen Allah hokka hen ɗum e galama weltama no fewi weltama so mon yoni hangali joni kaɗo rek heddi to ki wura kay ɗo machallah bandiraɓe sehlaɓe on calminama on mbiyama bisimilla mon ɗo e Ndouloumadji Dembé dawruɗen hande ko lorgo leɗɗe e ñalawmaji men pire kiɗo lekki noon adre ki lorede ɗo lorata ɗum ko sehil men musidɗo men artiste men invité men e ñalawmaji e Amadou Tidiane Ndiaye kanko lorante en lekki arwandi ki Amadou Tidiane Ndiaye bisimilla vraiment eɗen woopere eɗen ñaago Allah kala ko loraɗo yo wuur kadi waɗa barke e laya noon bisimillahi rahmani rahim e bisimillah Haroun comme ça musoy wadde bandiraɓe kumoɗen kujine lade meɗen naɓe